na ma, mi ama na ma, mi ama na ma, mi fija na ma. Go no, what no me yilade, yilade. Go no, what no me felgitade, julade. D'accord. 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 Arwalla me bagage o. Hande no wuli trop. Nan baga suji. Gabon buga mu da jango. Am hada da sun boli tunji ba di ha fara hafu kwai tuba. Ha? Da, bon bus ma mo ya har ma ta tutu. Anda nyalin fewi han. Ko yar hande ma jango han. Ayah. Porta ba narata. Ba ma o mo dage. Hiddi ko nono dare ono don fecci jam. O ka dani. Pinina ham. Ala o to ko hiri. Andi kambe jamma woni nyalaw men on jamma mabe. Ah. Madam Amen. Jangi mene dum. Jangi ni mon dum de. Dawa ko sax ma ndoga. Merci ya. Okay. Janje. Jom. Mbeɗen lettre mo keɓɗa o tak ma waade no mbaɗani kono joom ɗum wona haydara sa yi mbanmi noon mi yiɗa haydara ko mettuma ndax min ko an tan dañmi an woni feccere fittandam mi yiɗa ko musma mi yiɗa ko mettuma mi yiɗa aɗa jaaka ndax joom ka suko gonnoɗa mi yiɗa no haalandem aɗa daña ko musma giƴiɗa ma no jalma walla jangde ma no bona walla liggey ma ina bona aɗa miijo ko ganduɗa ina wanma pertivé ɗum takno kam suuddema ɗum kono wona anjam wona yawadem an hande a tampide ha ko jaami ko tan a fewndi profito a fewndi ɗum ɗo fof
ayde mami wallahi ko hen jiyaade ɗum ɗo tiiɗani ne yaawi ha ma geeni gillani min de mi anda so mi dañanoma holno mbaɗani mbiɗa weltantunoma kala e saaha kono hannde ɓuri min somi dañanoma affaire o tehmat ha ko noon tan Ruki kam mbaɗo o samori ko mawɗum o samori kay ko mawɗum kono hannde e takko journée mo fof docteur koko bonni ɗum jam ko jam de ko jam wona jam an kam atti ko yummum joom waɗi sauvé Ruki hokkimo reen joni noon aɗa andi joom kañum e Ruki hakkunde mabɓe ne hulbini joom ne yiɗi Ruki yidde toon tan wawi hadde aɗa andi konko koye aaro affaire dessin o liggoto au lieu so dañi commande uji o liggo kono neɗɗo o tottanmo commande makko ha para so fawe tableau tan ko Ruki tan o waɗat dessin o yehi ha wayno hakkille o tournata ni on noon so docteur o wi wa resde Ruki sababu nde yummakko hokki Ruki reen so nani on nouvelle holno wayata mi haalani ni haala Ruki te min e hooram affaire o ne tuusi kam pour lan tuusi kam oɗo biddo gorko teddungal mo waɗani Ruki o min jobdame makko tan wonno ko mi itta Ruki mi hokka mo nani kala no wawno wayde ko fonnoɗema haalande goongo so acci ham mawni dañi hakkille de temps pirtimo fof sans babam nen an ɓur andude wuurde sans baba ussat ko hen neɗɗo hay goto anda no foti wuurde sans baba hay cuusal neɗɗo en ustu ɗum babam en wuuri nene fof laaɓi namdimam babam mais wiyam en wuuri koko rafa ɗum wona gacce tout le temps sum namdimam mbiya ko ɗanniɗo sum namdimam taw om noddu mbiya kam eyi omon noddu mais heure mo noddato ko jamma tawat ka ɗanima mbimami mat jamma tan o nodda ñalam duttiɗa mbiɗa kam jambe mam woni ñalama woni jambe mabɓe te on namtumam ñam fu mbiɗen wirto ɗum e mbeddo mi wiyam o won babma baba no wawi wayde fof ko baba min sa fawi ɗo babam hannde a fawi ɗo président walla fawi ɗo premier ministre walla fawi ɗo ceernajo min babam ƴettemi par ce que kanko jibinimi kanko gandimi so ƴoƴi so hangam kanko parnirtomi mi wiyam o won babam ɓurim de suh ɓe sohno wondude babam ɓe sohno yiide babam yo aduna fof tin babam koko hanga yo aduna fof toñam neni hatta kam jaggude babam mais cuuɗa kam ha oɗo heure wona haalandemi gongo neni vraiment ka nenam mais toñi kam billahi toñi kam no feewi neni ala mbawmi hen noon babam kam vraiment ɓe sohno ɗum andude gilmbe ɗo famdi mi ɓaɗo babam wawi fof mi ɓaɗo babam fof babam jogui ɗum tan wonno jobdame makko kono noon baadi ko ni docteur o wi vraiment hannde mi dañi ko muusi kam no feewi mais mami taari docteur o wi ɓe mbawa resondirde jemma ɓe ene ɓattodiri te ko gonga so ɓiɗɗo dañama ɗon ko malformation dañata ene wonde tagude mo fewani donc ɗum kam wawata wonde de par ce que sirani de nen ɗon de ne hulbini saabu neɗɗo kam biddo welnata dewgal so biddo ala hen welata sabu ko nden gilli beydoto nden jurum beydoto kono soɓe jididiri tabi soɓe desodiri ɓe mbawa dañde ɓiɓɓe walla soɓe dañi bidde joni
sellata sabu so ardino fewani anne a jokkot safara yumma sellani daña bibbe kadi fewani ada jokko safara dum kadi ko tampere to min somi yawin andu dum sax odo heure taxono o bonen der gallo sama wa jagude min be jogi be o jagude min c'est sûr min be andi sintan be tinno fufnu yaari mi tinin mi andi mi halnam fufnu yaari be jog min be laaba be wano jagude bir wano jagud baba me galle he wawa de ko mi wadani mi wadi hunde fof pour yo jode galle he awa nangude bamma nen vraiment ala ko mbawi ke ko badda ko parce que ka nenam gongu tigi mi mankira ka haydar ala ka wadan pour min ala ka wadan yewtan a wadi sacrifice ngurna ma ni sababu nam tampere de kono ala problème kon min mom sinno ko sagam mom mi ñaagi magi del gotel docteur wi ho yon baddum parce que taro wi so be desndiri ma problème wat te suhabe bawa arde jango kanyumen kadi lefto hen to ko jinna mun en caabi dum wallahi kambe caabato so mbay wadde dum éviter mom ene mojude e kono ala cadele mami trouve hen solution rugi ni kanyum so ari boyata do balde seeda tan wona do ko duttotodo docteur o wi il faut ko continue ya rendez-vous uji makko oro yahat France na ko woni tako joni so ha France on awran kam adi yidi yaade France mi yidi yaade France ke dum kay cadele ala he dum ni ma mojjem sabu min mi wawa yaade joni ne buubi te min mawdo kam ara andi buubal mojjanemo konko so ari mami haalanmo soma yaha njaadon dum ni ma wallumo sa yaade makko ala cadele an kay ko jidda fof ya taw ko jam takko salla jabi hawara e ala problème Allah awdi fof pour min haydar mankaka menen bangu gotan njumda awano yawde haalande mon gondu babam yawno dum haalande nen mi anda fof num badi mi hamyi babam instant wadoyde est ce que be jogori yoyde babam pourquoi musem non mi anda fof nen nu babam bonir holnu babam wurti babam belnen nyam walla est ce que en yar babam est ce que wonani beddaji en wedde kaaj en naate galleji en ridde en wedde paj nen mi anda ni taw babam en sellini mi anda taw babam en safro mi anda taw on wuri walla o maayi mi anda te en burlaaɓeede Sénégal enen no guddirten e hangal no guddirten en wondani ɓe hakkillaji mumen gonden ke dogdi ɗumen enen piiɗumen enen diddu ɗumen min mi wuura ham fot no potim ni babam en wuurɗen caɗele te ala ko addu ɗum hannde so wona ka cuɗɗen babam yen a juumi aɗa wawno haalande John yaafum jarluɗami jaafoɗami gonga noon jinnaɗo fotani yafnade ɓiyu kono hande mami yafnum ndax min toñma lettere mo goppirnomami o sa daari ɗum ma yi hen numéro goto téléphone noddama ndax on numéro jeeɗi ɗum o so bamma majjirino kam kanko wallanno kam mi yiilomo mi yiitam
Joni ɗum mbaɗi mam ndiyam joom noddu numéro pour Wulen Haydara sa noddimo mo wolluma ha mbita bamma e Ceerno Amadou ko Allah adduma mbeɗa yinno ngal aɗa ko ɓoyi kon hannde ko Allah adduma e on ko jinmi yewtandema tan hono kiɗo men sehil men Yero Samba aɗa anndi waɗi ndene jamanuji bowte mbaɗi kala ko Allah rokkunomi e jawdi yeehi gila e baali beyi nayyi en ɗen bowte hay yimɓe ni jeehi hen mbo sikki ɗen bawɗe ɗen bowtal tisito ɗum kono ko Allah e makko kanko wallimi kanko Yero Samba kanko dari kanko wallimi hen tampiram fof kanko haɗimi tinde ɗum kadi gonngel kadi ka famani affaire caisse ɓuuro ngo no wonno e dandam mi alana ɗum feere mi alana ɗum mbani tampinimi nattinimi hay yaade jama no Allah waɗi kisa mboɗo yaha tan ha pottumi e denɗam goto no wiye Samba Sow ɓe an de kam an min jeyanima jama mi wata arde jama mboɗo rewe caisse jama haydara mi jogaki mi wawa arde jama e ñamale ɗe jogimi e wuuro ngo o wimi ala ɗum kay fotani haddema arde an ɗum yoɓama haala wiya ko yoɓama mbimi yoɓama o wimi ɗum wawa wonde min mi yoɓani hol baɗɗo ɗum jooɗi mi miiji mbimi ɗum so woodi ko goto waɗata ɗum ala mbaɗa ɗum so wona Yero Samba min noon miɗon andude fof holko jaɓanmi on Allah e wonde moƴƴo noon o ari ɗo hen no woodi ko yewtinin o wimi min de giɗum mboɗo yinno ɓiye o dokkami ɗum tan ɗum ɗo ɓe mbami kono kulɗo ni dokkuma ɓiyam so ƴewmi teddungal ngal wannimi ngal ko waɗanimi e aduna ko hawruto kadi arta kala wiyomo sohli ɓiyam mbami wawi tan komi jaɓantamo ɗo an noon ka woni giɗo an woni sehi alay saago somi dañi haaju baɗɗo e baɗo ni mi hollinma ɗum hannde kalnami hen holmijo ma alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Ablaye ɗum mbiyeten tan ko alhamdulillahi rabbil alamin bilal gram rebe gosta ngal barke rasulullah an haɗɗo ɗo gonɗo ayɗo ɗo gonɗo 18 ans ha joni haɗɗo billahi wallahi non an haddari barke rasulullah an hoɗo donɗa e ɗum ɗum moƴƴa goto wona ñen fo mbaɗa mon donɗa kono hande noon haalnete te lawol ngol fof no fawi koye dow ma haɗani Babacar Niang patron mawɗo oya ko cankiɗe baɗe joni noon meɗen galle o comme poɗɗo yeeyede kurceji ɗi hay goto tinani jammayde makko saka yatu yimɓe idiyade toon pour waw ndey Babacar o maay ɗum ne dege mayde yawde koye débat politique o haalano tan tan min kay guilɗen komi kultuɗo affaire débat politique joni noon mbiɗa ka ƴeeha woto gadama galle yimɓe yaade toon par ce que meɗen galle makko ma yeeyeke wona goto yeeyete par ce que omo yeeyi rewde rewɓe meɗen galle ɗum ɗon oma waɗa haala pour neɗɗo wawa ɓilade galleji wawa hen daña hunde joni noon lawol ngol an jogui wallani passe yiyatu liggitoyima to joni sa rokkat kam sa ñamlat kam pour alma hen fof woto yettini kam ala hay buuɗi ko jiɗɗa ha mi ala hay buuɗi barke Allah suusa ɗum munen mbaɗa Bilal Biram rebe gosta ngaari a tawani taƴƴi yakar barke rasulullah ayi galle mon meeɗa taƴƴi ñeeñɓe garano baba maka neɗɗo jantal man wonɗo billahi wallahi de e waade noon min mi ala non ƴeew mi torima tan sebal ayi komi lotiri ɓaye sa haali joni tan bonna fof ceeɗu men fof bom bona joni hono mbaɗantuma mimi anne ba akkita tabal ngal noon tabal an tabal non ɗum mo ƴeew woto bonu sabi Allah tan fa
ƴeew même posé to mi ala ala même posé tabal ngal mbiyata ñande ala dépasse ko heɗi tan dépasse o hay handi bottani gottiɗa koye tabal e immi an Ablaye ngo wuro go Allah waɗi en gacce ngalamu teddungal ma tan yahata e wuro he woni yimɓe ɓe noon woni kala ko dare e wuro he ko teddungal ma woni hen jamaji ɗi jungo ma ene hen jumaji ɗi jungo ma ene hen hay caali jakka e caali marché fof juuɗe ma ene hen Ablaye an Allah yoɓete tan an a ferguito tan kono a yanata jamais hay goto wawa ɗum noon yeto noon ko giɗo ko sehiɗo mataw o yaɓi tan koye koyngal ma ko an o ñemtinta so Allah holdiri nan kadi o ari omo yiiɗe e men e ƴiiƴam men ɗum en jettat Allah way kono koddam dufe kosam men ni no way teddude ni o ruttima e ƴiiƴam ma omo yiiɗi an tedduɗo ɗum kay alhamdulillah yo Allah fewnu mbaɗen noon feere giruɗen nadde wadde ɗum ko yaawi par hade seyɗani nadde hen saɗa waɗa ko moƴƴi watta hen ido wadde yawno hade seyɗani nadde hen saɗa waɗa safano noon wadde leltikiɗo beele goɗɗum en wasa tawdema hen kadi kono kam yenene an a hoyata addi jungo kay a jarama si mbiɗa anduno ko ɗum ɗo non mi weeli ha maayi mo ala ko ɓuuri ɗum welde ala ko ɓuuri ɗum welde min kala ɗo dariɗa mboɗo daare salma tembolo watte ma hakkille kala ko jiimi fewnitaki mami haalen kono an a wawa jamais affaire guitto tan kono a yanata jamais waya joni noon jiɗɗa wi wadde min gaɗani haydara mais aduna ñande go a heɓata heew ñande go noon jana gasino an ala han mi jañi e tabalam mi waɗi bottari ka mi yiya somi attimi yoɓma woto ɓuuram heew haala wallam sabi Allah mi ala barke Allah ma kam to billahi on yakara wawa wallahi wawa ɗum hey mi ala billahi ay somi yeehi oɗo programme so marti hay kalis louage mo kalteno fof yoɓeta laaɓa tos ay gami yo tawi ko o kalis o programme okkanma louage a heɓata saabu min mi ala ko dokkuma mi ala ko ñamdu ma ala ko o kam min mi ñagakima de haɗen min wona ñagatowo kala jiiɗo ko ɓuuri min ko hen andi wona ñagatowo non hokkam tan luɓam temen nayyi mi heɓat saabi Allah ayi ɗum ɗo noon addinimi kiite quoi ɗum ɗo sen gondirini haydara mi heɓata billahi wallahi kala ala an wari kam cowo mi ala hon nañantomam temen nayyi hol nañan ɗen temen nayyi mbima ko jeynome tabalam waɗi botta an mbaki tan mi ala i on a ala mi ala Allah wota ɗum rokku hanti hay dar ya Allah mi yannela maya haɗa wasi ɓala ya hay kasan korɗa dañ yiɗi ɓerde bonne joguiɗa billahi wallahi kono mi ala Allah mi wawi mbaɗa paralyse a faami tawa hôpital uji fof mbaɗa guerew mbasa safa kono mi ala yiɗi mi ala yiɗiti kala ko mbawɗa haal yiɗi hay mi yeehi hôpital woto mi yabbomi yo maayi fulɓe noon no huɗo ko ala mi ala mun lu min de men jogi min met jogi wala ɗum tan gañam ɗo ala jogi men wonde ala an kay ala men ala ñamɗo men wonde ala men wonde yimɓe fof wonde ala mi ala tan mbara kam co mbaka jam mi ala seytan billahi wallahi ane accu gajare mane sabi Allah totta mi ala co mbima mi ala min fontan o kuura joni masata quoi o Allah no wawno watta ɗo même frigoyel makko guel tan kuura o masa ɗum tawi taw homo yori hen liɗoy a nder frigo billahi omo boni o ɓalimi ɓernde hakkundam joni billahi wallahi min juulɗam nde kam kodi seeɗode par ce que neɗɗo kam wawa juulɗen toro Allah ñande fof Allah so dañi programme no Allah jaggata hen quoi julnon koka yo yoɓam ɗum ɗo si welama to waɗa ko wi ɗum mais hayɗo ala ko fewi hon to moƴƴirta a jarama a jarama a jarama bandiraɓe on beltanama on beltanama on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumiére et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey
Ada ronki jogade kalisi juuɗe ma. Ada ronki joodade dewgal. Battu kerem walla lekki la main du mal. Ada yidi toppirade sukabe ma. Battu soin privé. Ko wawi wonde fof telfi numéro gondo lesso kalaneda hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma. On calminama te on jarama no feewi.